Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, jam hiira mon. Hannde ko ñalawma aset, hawri ko 11 lewru mai hitaande 2024. Habaruuji mon e ɗemngal Pulaar ma en njaaton to États-Unis, ɗum noon duttuɗen kadi hanki ñaawre makko kanko Donald Trump, hol to ɓe njaarata e kadi holko jogori, hol seedeeji jogori arde ñande altine toon to Washington. On kamɓe États-Unis, département d'État, ɗum noon affaires étrangères, ɓe ne kaala jooni ko faati e rapport ƴeewde hono kamɓe Israël naaɓe, est-ce que ɓe luundaaki no ɓe mbaɗiri guerre ni, ɓe luundaaki wonde kuule taw ko international. Habaruuji men ma naw en toon to Pakistan, no, toon to Palestine, ƴeewen kadi holno guerre hakkunde Israël e Hamas to yaarata oɗo sahaa jooni. Ko ɗum woni titruuji men ɓurɗi mawnude oɗo journal. Ma en ngar e détailuuji muɗum jooni jooni. Siftindon tan hannde ko aset, hawri ko 11 lewru mai, hitaande 2024. Ma en ngartu jooni jooni. Habaruuji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to New York. Ene woni ko ñalawma hanki aljuma, hono kanko Donald Trump wonno kadi ñalawma makko cakkito e nde ɗo yontere. Ko faati e ñaawoore nde woni toon, nde ñaawoore nde o takka wonde ko won kaalisaaji mo rokki oɗo, ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe. Ay, ko ɗiɗon kaalisaaji no yoɓiri ɗum ni, ko waɗi ɗum o wi wonde ko kaalisaaji, ko dépense uji business. Donc, wawi wonde fof ko teskira hanki ko hono kanko Stormy Daniel, ko kanko wonno hanki ñalawma makko cakkito toon to tribunal to. E kadi ene wayno ko défense, ene wayno avocat ji makko kanko Donald Trump gonno koye waɗde peeje fof mbele ne bonna innde makko walla kadi ne golla jury o wonde ko kanko wona neɗɗo kolniɗo. Omo jogii ko wiyetee ngañantuma ko omo hakkunde makko e Donald Trump. Donc ɗum waɗi ene wayno ko woni seede. Ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗamina so tawi ɓe ngartoyi ko ñande altine nde hono kanko Cohen. Cohen noon kañum wonno avocat makko kanko Donald Trump e kadi kaalisaaji biyeteeɗi ɗi fof yoɓi, rewi koye junngo makko. Walla kanko hoore makko yoɓi kaalis makko caggal mo remboursa. Donc kanko ɗaminaama ara pour wonde seede ñande altine nde. E hawnaki kadi ko kanko woni ɓurɗo wonde seede ɓurɗo waɗde faayi procureur mo New York so tawi kay haala makko rewi laawol. Ko wawi wonde fof ene wayni ko altine ɗamina kadi haa ko ñaawoore makko kanko Donald Trump ma continue. Habaruuji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to New York. Ene wayno ko ñalawma hanki aljuma hono kanko Donald Trump wonno kadi ñalawma makko cakkito e nde ɗo yontere. Ko faati e ñaawoore nde woni toon, nde ñaawoore nde o takka wonde ko won kaalisaaji mo rokki oɗo, ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe. Ay, ko ɗiɗon kaalisaaji no yoɓiri ɗum ni, ko waɗi ɗum o wi wonde ko kaalisaaji, ko dépense uji business. Donc wawi wonde fof ko teskira hanki ko hono kanko Stormy Daniel, ko kanko wonno hanki ñalawma makko cakkito toon to tribunal to. E kadi ene wayno ko défense, ene wayno avocat ji makko kanko Donald Trump gonno koye waɗde peeje fof mbele ne bonna innde makko walla kadi ne golla jury o wonde ko kanko wona neɗɗo kolniɗo. Omo jogii ko wiyetee ngañantuma ko omo hakkunde makko e Donald Trump. Donc ɗum waɗi ene wayno ko woni seede. Ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗamina so tawi ɓe ngartoyi ko ñande altine nde hono kanko Cohen. Cohen noon kañum wonno avocat makko kanko Donald Trump e kadi kaalisaaji biyeteeɗi ɗi fof yoɓi, rewi koye junngo makko. Walla kanko hoore makko yoɓi kaalis makko caggal mo remboursa. Donc kanko ɗaminaama ara pour wonde seede ñande altine nde. E hawnaki kadi ko kanko woni ɓurɗo wonde seede ɓurɗo waɗde faayiida wonande procureur uji, procureur mo New York so tawi kay haala makko rewi laawol. Ko wawi wonde fof ene wayni ko altine ɗamina kadi haa ko ñaawoore makko kanko Donald Trump ma continue. Habaruuji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to New York. Ene wayno ko ñalawma hanki aljuma hono kanko Donald Trump wonno kadi ñalawma makko cakkito e nde ɗo yontere. Ko faati e ñaawoore nde woni toon, nde ñaawoore nde o takka wonde ko won kaalisaaji mo rokki oɗo, ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe. Ay, ko ɗiɗon kaalisaaji no yoɓiri ɗum ni, ko waɗi ɗum o wi wonde ko kaalisaaji, ko dépense uji business. Donc wawi wonde fof ko teskira hanki ko hono kanko Stormy Daniel, ko kanko wonno hanki ñalawma makko cakkito toon to tribunal to. E kadi ene wayno ko défense, ene wayno avocat ji makko kanko Donald Trump gonno koye waɗde peeje fof mbele ne bonna innde makko walla kadi ne golla jury o wonde ko kanko wona neɗɗo kolniɗo. Omo jogii ko wiyetee ngañantuma ko omo hakkunde makko e Donald Trump. Donc ɗum waɗi ene wayno ko woni seede. Ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗamina so tawi ɓe ngartoyi ko ñande altine nde hono kanko Cohen. Cohen noon kañum wonno avocat makko kanko Donald Trump e kadi kaalisaaji biyeteeɗi ɗi fof yoɓi, rewi koye junngo makko, walla kanko hoore makko yoɓi kaalis makko caggal ɗum o remboursa. Donc kanko ɗaminaama ara pour wonde seede ñande altine nde. E hawnaaki kadi ko kanko woni ɓurɗo wonde seede ɓurɗo waɗde fayida wonande procureur uji, procureur mo New York, so tawi kay haala makko rewi laawol. Ko wawi wonde fof ene wayni ko altine ɗamina kadi haa ñaawore makko kanko Donald Trump ma continue. Habaruuji men international toon to Palestine, hono kamɓe Israel naaɓe, ene wayno ñalawma he kadi ɓe mbaɗi yamiroore maɓɓe wonde ko yimɓe wonɓe woni leegal e Rafa yo paatu won banngeeji goɗɗi. Ɗum noon ko kene hiise kene wona 300 000 neɗɗo e tugnaade no kadi e hiise maɓɓe no ɓe mbiri. Kono noon jooɗaniiɓe to Nations Unies mbi wonde ko ɓeeɗon yimɓe alaa to payi, parce que to nokku to ɓe mbiyata ɓe njaha to, toon kadi ene wayno ko alaa fof no to ɓe mbaawi wonde toon. Ɗum noon ene wayno ko kamɓe Israel ɓe ngoni ko fewnitaade e oɗo sahaa jooni. Tugnaade kadi e haaluuji gumri toon pour en yanoyde toon to Rafa. Ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa kanko président Joe Biden, omo continue mo wiya wonde ko kala nde ɓe mbaɗi ɗum, kala nde Israel naaɓe njanoyi toon to Rafa, ene wayno ko kamɓe États-Unis maɓe nattu hankadi kala ko wiyetee balle paatuɗe e kaɓirɗe, taw ɗeɗon kaɓirɗe ko kaɓirɗe ko mbiyata offensive, wona kaɓirɗe danndooje ɓe, kamɓe ko ɓe dartinooɓe ɗum ɗoon. Ko waawi wonde fof ene wayno oɗo sahaa jooni hono kanko, kamɓe kadi Hamas, ɓe njaltini photo neɗɗo gooto taw ko gooto e nanngunooɓe ɓe, kadi ko nationalité Angleterre, kadi ko nationalité Israel. Mbi wonde ko kanko oɗo neɗɗo sankiima sababu nde won gaañanɗe o jogii. Ɗum noon ko sababu nde bombardement ji ɗi Israel continue waɗa oɗo sahaa jooni toon to Gaza. Toon to Tel Aviv kadi hollaama hono kamɓe Israel naaɓe ene wayno ko surtout ɓe koreeji men nanngaaɓe, ɓe ngoni koye seppooji. Ɗum noon seppooji ɗi ene mbaɗi violence, mbaɗi fitinaaji no feewi. Kamɓe doole maɓɓe ko ɓe kaalata mbi wonde ko Israel, surtout laamu kanko Benjamin Netanyahu, ene wayno ko woƴi mo jooni ko naatoyde toon to Rafa. Woƴi mo kadi ko continde hare nde. Ɗum noon e no ɓe mbiri ni ko hare nde kadi ko kanko hoore makko, ko intérêt ji makko personnel ngoni heen, wona intérêt ji leydi ndi. O woƴaaka kanko, c'est-à-dire ɓe mbi wonde kadi pour wonde artirde yimɓe nanngaaɓe ɓe, wona ɗum woƴi mo haalde oɗo sahaa jooni, woƴaa koye continue guerre o. Sabu ɓe nganndi ko kanko continue mo guerre o ɓuri wonde nafoore makko kanko, sababu nde caɗeele makko, kanko hoore makko ɗo jogii ko adii nde wona premier ministre. Habaruuji men paɗɗe météo ji, ɗum noon ko weeyo ɗo toon to Afghanistan. Ene wayno ko toɓooji bonɗi mbaɗi toon, toɓooji ɗi kadi ko hiisa tan oɗo sahaa jooni, ko bonni ko kala ko woni toon ndema, e bonni kadi nokkuuji keewɗi. A anndaaka noon no foti maayɓe heen taw oɗo sahaa, ene wayno toɓooji ɗi ene continue ene njaha hannde. Donc toɓooji ɗi kadi ene wayno wona Afghanistan tan, leydi takkindi ɗum kadi ko wayno Pakistan en, toɓooji ɗi kadi njanni toon e geɗe e ndema ko soñno ene mofta. Donc ene wayno ndiyam ɗam kadi bonni toon no ɓe mbiri ni en, kala ko ɓe coññatno ko faati e blé. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Sark, ɗum jogi noon ko faati e habaruuji men e ɗemngal Pulaar. Yen mbaal jam haa janngo kadi so Allah jaɓi. On njaaraama.